assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e robinde jaydeji garani men hande altine ko weltare tan huccidde moon e kadi wonni amen yewede no fewi nde men kuccitani moon aljuma o ha dimanche o ko adi ɗum en jetti Allah en juuli e nelaɗo kokkude men fartangue artude ɗo hande huccidde e bandiraɓeɓe e weltanade moon tan kadi wonanto amen ko noon tan no subaka foof amen garda ɗo e banimen gorko walla mbiyen gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne jaam walema awale jam debbo mbo jum a salmitama no fewi a wiyama kadi hitande jam hitande kisal hitande malal hitande moƴƴere malade saabu eɗen gandi ko ndeɗo yewtere walla mbiyen ko o plateau tigui woni plateau roɓino jaydeji gadiɗo e ko yowiti ha joni manam e hitande heserde 2021 ɗum noon ko profitde occasion wiide yimɓe kala yo en battunima wuuri kono tawi ko jaame kisal e ndenka e teddugal kono kadi e cellal surtout saabu oɗo rafi coronavirus beele o wasa jeeyede e cimti ɗi ganduɗa ɗi cimtama e hitande mayde nde tawi koye daroɗe nde hitande tigui oɗon boros yaltata windere nde kono kadi ɓamtare duumo lombo e dendagal jokli windere nde kala allahumma amin sikala ko salminde no mbimi ni bandiraɓe haali gonga en jewniɓe no fewi saabu balɗe hande tati en kuccitani e mabɓe kono sikkala eɗen ganduno no yaari ko férié kono kadi ko yewti weekend ɗum noon ko wideɓe tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal nde bismiɗen ɓe maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh a hokkat kam ça fait l'occasion mi waɗa hen ede souhaité une bonne et heureuse année e yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe taw ko hunde fewde fonde wonde kadi ko fewde wonde aɓe mbiye kadi aɓe jarlo yimɓeɓe aɓe jaafo ɗumen saabu neɗɗo timmani enen kam banggal men en jarlimoɓe en jaafimoɓe kala ko wawi wonde fof e kala no wawi wonirde fof en jarlimoɓe en jaafimoɓe ko wona ɗum ko hande Amadou Moussa ko ɓuuri tengtude e jaydeji meɗen ko noon tigui Dieynaba hande jeeya ko ɓuuri tengtude no wayno ko konguɗe mo ganduɗa ko biyeteɗo hono Antoine Diome eɗen gandi ko kam woni tigui hono jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal kamen nden ka leydi Sénégal suuti konguɗi e ko yewti e financement woni dokkirgol koppereje gummiɗi toon to caggal leydi tawi fayi koye landa Pastef mo Ousmane Sonko ina wayi noon ɗin haalullaji juljultodiri ko ɗum woni jayde meɗen hannde ala gaccuɗo on ɗon kabaru e nder leydi men Sénégal ha tengte jaydeji subaka hannde ɗi udditen hannde ko le soleil kono noon tigui jayde gendiri nde wi ko kargol ko yewti koye financement woni coppere ɗe ganduɗa ɗe eɗen gimmo caggal leydi tawi de ina payi e landaji dawrugol woni ko wiyetede parti politique tawi noon ɗin coppereji no mbiɗen ni ummorto ko toon to caggal leydi e on tuma noon ɓe garti holtan ko jeeyi sababu jagorɗo ne wayno siftini yoga e landaji e nde kay kormotoɗe en kuule mo ganduɗa ko Maurice Soudikh Diome walla John mo ganduɗa kam tigui ko enseignant chercheur en science politique woni tan jangguinowo kono kadi mo hakkille muɗum yaaji to banggue politique e gande muɗum o holliti wonde de hono ndeɗo toɓɓere ina wayno de jeeyi sababu adda e leydi men Sénégal ko gam ina wayno rentade woto kay wonɓe toon to caggal leydi ene jogui doole mbadde juuɗe munen e landaji lundiɗi hani e pouvoir ɗo e leydi men Sénégal goɗɗo cuuɗen konngudi ko Yaya Niang mo ganduɗa kay komo hakkille muɗum yaaji to banggue hono kuule nder leydi Sénégal holliti wonde jagorɗo ala ko waɗi so wona tan ha joni siftinde landaji ɗi kay nde ha joni kormoto kuule leydi men Sénégal yiiɗi eɗe añiɗe kala o payene jayde le quotidien koye on fannu arti ɓe mbi tan ko levé des fonds mo ganduɗa kay ko Pastef manam hebde koppereji gumri ɗum toon to caggal leydi on tuma noon ɓe kolliti wonde tan ko konguɗi ganduɗa ɗi lombima kono kadi hol ɗin ɗon haalullaji walla gonɗon duk ganduɗa ngol lombima hakkude jagorɗo mo ganduɗa ko Félix Antoine Diome kame Ousmane Sonko kono ɗum noon jagorɗo holliti wonde de so tawi tan Ousmane Sonko ene jokki ene wayno jaɓɓade koppereji ganduɗa ɗi gummo toon to caggal leydi ne fayi e landa muɗum Pastef ne wayno de landa makko Pastef o koko fusete nata wodde e leydi men Sénégal Birane Souleymane on de ne wayno ko administrateur e nder landa mo ganduɗa ko Pastef o holliti wonde ene wayno so tawi kay ene woodi landa puseteɗo itte e nder leydi Sénégal wona landa goɗɗo ko wona Alliance pour la République woni APR jayde las rewata hen nden ɗon ne arti on ɗon levé des fonds bo Pastef ummorade toon to caggal leydi tawi ngon goomu wiyete walla mbiyen on ɗum ɗo wiyete ha joni ko neme ko tour ɗum ɗon woni ɗeɗen koppereji gummi toon ɓe kolliti wonde Ousmane Sonko heɓide hono 125 piccal 8 millions e koppereji CFA tawi noon ɗum ɗon o heeɓi ɗum tan ko e nder waktuji dabɓi caggal nde o ɗaɓɓitno on ɗon financement yontuma noon jagorɗo tambiɗo hono gueɗe kisal e nden ka leydi Sénégal yidde muɗum tan walla holliti wonde so tawi o dartinani on ɗon levé des fonds gummoto toon to caggal leydi ne wayno landa makko koko fusete ha laaɓa en kalino konguɗo mo ganduɗa ko Birame Souleymane Diop kañum de holliti wonde so tawi kay landa ene fuuse e leydi ndi ala landa puseteɗo so wona on mo ganduɗa ko Alliance pour la
république yewontuma jayne vox populi yilu yima ko wiyete image uji walla konngudi ɓoyɗi ɗi ganduɗa ɗi hoto leydi ndi haalino ko wiyete ɓe mbi tan ko var ne wayno de oɗo saaha hande heptima Macky Sall saabu kay kanko darino o holliti wonde omo yiiɗi koppereje tawi noon o ñaguiɗen koppereje gummori koyemo ganduɗa ko président gabonaɓe o hono Oumar Bongo ɗum ɗon noon ko dumunnaji ɓennuɗo wonno on saaha tawi omo woni e opposition ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ina wayno oɗo saaha hande noon koɓe goni e darnaɗo aɓe kabɓo Ousmane Sonko ko ne wayno ɗum ɗon ne kadi kamɓe ɓe darinoma gam yidde ɗum ɗon naata e landa mabɓe saabu kay ɓe kolliti ko yimɓe hewɓe wonɓe caggal leydi e jaltini koppereje dokki oɗo landa biyeteɗo alliance pour la république jayde enquête nden ɗon ne arti e ko yewti oɗo campagne mo ganduɗa ko levé des fonds woni tan ganduɗa ko kay ko ha joni ruumo woni campagne mo ganduɗa ɓeɓe ganduɗa ko Pastef jiiɗino tigui ha joni ñagade wonɓe caggal leydi hani e pelle dariɗe toon beele kay dokkaɓe koppereje ɓe mbawa kay dartade no hannirta ni e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko laamu leydi Sénégal o saaha hande yiiri ɗum tan ko peeje goɗɗe e on tuma noon ɓe kolliti ko million ngaji timmuɗi woni kay ko Pastef heeɓi e nder waktuji dabɓi e on tuma noon woni ko welani kono kadi woni ko yoɗano mo ganduɗa ko Antoine Félix Diome jagoɗo tambiɗo gueɗe e hono kisal e nder ko leydi Sénégal e on tuma noon ɓe garti eɗen koppereje keɓari ɗi tolnima temedere e 25 million e koppereje CFA ɗum ɗon noon koye waktuji dabɓi no jayde wiiri kono ɗum ko noon opposition o kañumne kadi o saaha hande mbambima caggal Pastef kono kadi ɓe neldi walla mbiyen ɓe diwti hono kuule kam e luwaji mo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ka leydi Sénégal jayde l'observateur nden ɗon ne arti e on ɗon fannu ko yewti koye dokkirgol ɗen koppereje tawi noon ko landaji politique goni toon to caggal leydi ɓe kolliti wonde de holtan ko woni ha joni duko kañum ha joni e pooɗe nduure peɗele guite hakkude laamu leydi men Sénégal e landa Pastef ɓe kolliti noon ɓe garti e nden haare ɓe garti e joni ko yewti ko ha joni e konngudi ganduɗa ɗi suuti ɗum omo ganduɗa ko Antoine Diome kono kadi e jabtuji Ousmane Sonko e ko yewti e fanno ɗin konngudi jaƴƴi ina tawe e hello tati ha nayyi e nde jayde witende e l'observateur jayde libération nden ɗon ne wayli sawru mbaggu haysono tawi arti e konngudi ɓe ganduɗa ɗi ko hono jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal hono Antoine Félix Diome kono kay ɓe garti e goɗɗum ko ganduɗa ko ina tawe he natal Maguette Sène kam woni hono DG kuuɗe oɗo saaha hande ɓe kolliti noon wonde ɓe garti koye annulation woni diwtugol kala CDD mo ganduɗa kay waɗanoma toon tawi wanno ɗum ko Abdoulaye Sow on mo lomti ɓe kolliti wonde noon ko foof de ittama kono kadi o waɗama désavou manam tan de oɗo saaha hande ɓe kolliti wonde ko waɗi ko o fotano wonde koye on tuma noon o ruttiti caggal nde juuɗe makko kaaƴa no ɓe mbiri ɗum noon koto banggue konngudi e on tuma noon o winditi ko yewti ko e goɗɗum kono de o tugni koye gueɗe hono diplomatique ɗum woni ko jayde hande ari andindere ene tawe e hello joyyi e nde jayde libération jayde stade quotidien uddata hono kala subaka Dieynaba Ndongo e oɗo subaka hande noon ɓe mbaɗi ko natal kippuguindeji leydi Sénégal kono kadi e natal o mo ganduɗa ko biteɗo ha joni woni hoorejo fédération sénégalaise de football woni maître Augustin Senghor kono kadi e directeur mo ganduɗa kay wiyete ko Sayer Seck ɗum ɗon noon ko hollirde wonde holtan ko fadi sport woni coftal ɓalli leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ene hen en tawi koye nde hitande ko woni tan ko yewti ko ha joni e hitande électoral noɓe mbiri kono kadi e rêve woni tan koydol fawde toon to mondial 2022 ɓe kolliti wonde tuggude ndu lewru janvier hanangui mars ene wayno koko yewti ha joni e hono candidature mo ganduɗa ko maître Augustin Senghor fewde toon to CAF kono kadi août alay saago de o daña lomto tawi noon jogori lomtademo ene ɓe mbiri ko Sayer Seck kono ɗum ko lewru mai fuɗɗoto hono mondial woni éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 kono ɗum ene tawe hen oɗo battuɗo hono capanɗe tati entraîneur tawi noon ko Paris Saint-Germain o wiyete ko Mauricio Pochettino kanko de ko ɓiɗɗo mo ganduɗa kay ko toon to Argentine o jeeya kono kadi o fettina toon to Paris hande o noon o arti pour wonde entraîneur o lomti ko Thomas Tuchel ɗum ɗon noon ɓe kolliti mo fuɗɗa hande golle makko woni entraînement toon to Ligue 1 mbo leydi France ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ɗene kelle guerane Dieynaba Ndongo e oɗo subaka hande kono noon Amadou Moussa an hono ñalawma foof ko jayde stade kewɗen uddide hande kadi no altine foof wayanno gaddeten ko fait divers hande kadi ko fait divers o jiɗɗen artanande bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe AOPN TV ko hen jiɗɗen artandeɓe woni e fait divers hande mo gadduɗen hande ko fait divers musɗo mettuɗo e goyeteɗe kadi à tout le temps ko ɗum kadi ene wooda kadi à tout le temps e wasde rentade yimɓe e wasde rentade emo gadduɗen ɓe e wasde ɓe rentade ko ɗum addi o fait divers kadi
ko ɗum kadi addi kadi ɗeɗo caɗele rendo à tout le temps eɗen jii ɗum e ñande foof kadi eɗen nana ɗum kadi walla ñande foof eɗen kucciti henede ko hunde musde ko hunde mettude on fait divers walla mbiyen rendo meɗen hannde ko caɗele gadduɗen henede ko ɓen borom jakartaji mo ndentaki hay lawol gotol waɗoɓe caɗele e ñande foof kadi eɗen jii eɗen kucciti henede woni on ɗum ɗon ko hannde guilñane en mbaɗi constaté ko ñande 1er janvier ɗum waɗi ñande lewru ndu dari nde ko nden ɗum wonno woni hitande 2021 ko nden ɗum wonno toyete e Warkok to tawate koye Linguére toon e Dara ko en jii ko cukalel dewel jarateguel e duuɓi 4 hemno on accident ko moto Jakarta yanno e maggel te ñanden en jii caɗele waɗi henede ha hande ɗum ɗon eɗen nana ɗum e partout e moto Jakarta ɗi Amadou Moussa Anne ko ni ɗum ko ɗum woori ɗum kewi ko ñane 1er janvier ko nden ɗum kewi oɗo moto Jakarta jando e guelɗo cukalel dewel annen ko mbawɗa artande hen yimɓe eɗen caɗele dañeteɗe ñande foof hakkude moto Jakartaji e rendo ngo ko noon tigui Dieynaba nokku o ko Warhok noon tawate ko e 15 kilométre hakkude muɗum e wuro witego Linguére no mbiɗani ko noon ko moto Jakarta mo ganduɗa firima cukalel dewel ngel duuɓi 4 ɗum addi tigui ha joni kulol kono kadi e mette ha e sunare e gonɗon wuuro ko hunde noon nde ganduɗa no mbiɗani teskade no fewi e nder buuli e leydi men Sénégal soit ko guure mawɗe ɗe soit kadi aussi ko guure tokosɗe kono kadi ha tengti e guure tokosɗe ko kalten ɗo ko eɗen gandi ɗum mbiɗa sikki toon to Jum ko noon toon to Hammadou Hunare ko noon hande o Jakartaji ɗi kewti nokkuji ɗi ɓe ganduɗa sukaɓe tokosɓe ganduɗa ko yaroɓe duuɓi sappo e kañumen jotto e ɗum ɗon kono kadi enen dongno ina mbaɗa ko beela e nder guure ɗe eɗen gandi hono laabi meɗen ngala ko wiyete dodan woni ɗum nde ganduɗa ko ƴugulle hono baɗoje feere ha auto malla moto yaara jaam jaam ɗum ɗon ala hen hayso wodini ko natirde walla yaltirde donc hakkude ɗen ɗiɗi sukaɓe ko mbaɗata hen ko ina heewi no fewi min won ko jimi hen ko ganduɗa ene hulɓini te so haajaka aussi fuɗɗo fayi ɗo fewani haysino tawi hono sensibilisation ne wayi no fewi en jejjiti artude cimtol ngol ganduɗa ngol ko 2020 sa daari accident ɗi ko ɓuuri hen ko hewde surtout e toon to diwan Tambacounda sa ƴeewi ɓuuri hen ha joni lorade ko ɓe ganduɗa ko hono joguiɓe moto ji soit ko kamɓe lori walla kamɓe lori woni hono ni ko waɗi toon to Warko ko noon kadi Kaolack ko noon kadi nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ene Kolda en ina tawe hen hono ɗeɗo caɗele wadde firti ko sensibilisation ene foti waɗede kono kadi yimɓe ndento saabu oɗo moto periɗe ngel ɗo cukalel ene wayno kamɓe ɓe jolno hen koɓe tato teɗen gandi moto so heewi wiya ko yo jolnu ɗiɗo kamɓe jolni ko tato e on tuma o feri ngel ɗo cukalel ngel ganduɗa ko duuɓi 4 yarata ɗonne kadi aussi mbiɗa sikki aɗa jogui ko jopiɗa to banggue responsabilité jinnaɓe saabu cukalel dewel ngel duuɓi 4 accere ene traverse godron tawi ko kañum tan ɗum noon kadi aussi ene manam ene foti jopede peɗeli Jakartaji walla sahaji wiye koye dognoɓe ɓe kono mbeɗa sikki tan wona e mabɓe tan on responsabilité o fecci ko yimɓe foof on responsabilité o fecci ko hakkude wonɓe hen ɓe woni jolɓe hen ɓe ene mbaɗa transporté yimɓe ɓe e aussi kadi jignaɓe ɓe sahaji ene ñiŋe henede saabu no cukalel no duuɓi 4 wiyata e wat traversé lawol walla wiye yo wat traversé e bolonier taw ko kañum tan wondani hay goto ko caɗele ɗon sen ƴeewi ɗon kadi ko caɗele poɗɗe wonde walla kadi ko caɗele kadi gonɗe mo yimɓe poti haɓanade hande walla mo yimɓe poti rentade surtout jihnaɓe ɓe sen mbi ko foti rendede tan jihnaɓe ɓe noddama henede ɓen wonoɓe e motoji ɗiɗon ɓe noddama henede e laamu ngu aussi kadi waɗama kadi noddama henede foof koye sensibilisation o ndeɓe kaɗata won hunde soɓe gandi ko caɗele wonanta yimɓe kamɓe wa laamu ngu ndeɓe caɗata ɗen gueɗe ndeɓe caloto ɗen gueɗe kamɓe jihnaɓe ɓe ndeɓe mbasata woppude suhaɓe ɓe walla ɓen mo ngalaɓe hakkillaji saabu cukalel kam walla cukalel dewel joom duuɓi 4 kam on kam wona hakkille hewani muɗum ko ɗum waɗi kam yimɓe kadi yo gartit hakkillaji mumen kadi ndena kadi ɓesguli ɗi saabu ko ɓesguli ɗi woni janggo ko ɓesguli ɗi kadi yimɓe batti hakkillaji mumen en poti en battude hakkillaji mumen no fewi ko ɗum tan woni eraga momin mbaɗantumoɗon hande subaka o kadi nde batteten hakkillaji mon ɗon dendagal hettiyankoɓe fo jihnaɓe ɓe e aussi laamu ngu kadi nde woppata hen hakkille muɗum kadi walla kadi jihnaɓe ɓe goppata hen hakkillaji mumen hakkude ɓeɗo suhaɓe e ɗiɗo moto Jakarta loroji yimɓe añane foof walla yimɓe ne loro henede e ñande foof surtout Dieynaba mbaɗani ko konngol ɗi gonɗa e uddirde kono noon ko ɓeydude hen tan yidde wiide place uji walla mbiyen place cukalel en tout cas ko nder galle surtout cukalel ngel duuɓi 4 ene foti so tawi yalti galle o jinnaɓe walla miiɗaɓe mawniraɓe mbawa vraiment rende ngel cukalel holto paada taw ko boutique e ko nandi hen so tawi ko lawol ngol koko tacci goudron walla mbiyen tigui boutique o hetti ko to banggue goudron walla e lawol eɗen gandi autoji ne jaaha sartaji ne jaaha motoji ne jaaha wadda cukalel ngel ganduɗa ngel ko base ɗo beele fotani accede ene tacca ɗonne kadi no mbiɗa ni jinnaɓe ene joope hen peyeli yoɓe tinno ɓe nden sukaɓe e galleji ɗi soɓe jalta aussi ɓe ƴeewa waddude ɗum e kellifaɗo wawa hono ɗowde ngel ɗon cukalel yaltina ɗum e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko kulɓiniɗi woni laabi ɗi ganduɗa autoji malla sartaji ha e motoji ne tacca eɗen gandi hande ko ɗum caɗele mawɗe ɗum ɗon noon mi hokkuma gudda mbiɗa sikki heure o yonti
ko noon tan Amadou Moussa Anne no subaka kala enen gardu ɗo e banimen gorko walla mbiyen gorko Mouhamadou Hunare Amadou Moussa Anne a yettama a jannama kadi ko noon kadi beltintoɗen ñande foof hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ko ɗon dewreten jetten jarnen oɗo keɗanno men e caméraman woni Mansour Sow ko kanko heɗanno men toon e banggue caméra ko noon mbiyeten na aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi